الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe moƴƴuɓe tedduɓe horsuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alaihi wa sallam onon jaljalɓe kakaɓe kan hanɓe on ƴamanama aha on ƴamanama on duwanama on ñagama duwaw mbiye sallallahu alaihi wa sallam ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع رسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا ليسان أون تونج هورو ميدا المصطفى أو أردرني أو غارة بديل مكو أفتش هانين مريوي المصطفى هانين ميديم هانين مسوكيم لا إلى هانين نفرا ñande hen yimɓe fof hay annabaɓe goto fof hooram yawma yafiru lmar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni goto fof waƴa ko hoto ƴeewe adama mo allah idi tagde personne guiɗiɗo taguede personne numéro 1 mondial e taguede adama wi hooram adama wi kañum nde meeɗi ñamde e baram lefol gotol ñaami minama no foti baram lefi ñamden no foti ɓiƴen no foti ŋoɓɗen no foti ñohɗen la ilaha illallah muhammadu rasulullah mbeɗe wasiyan e hooram e hulde jomiraɗo subhanahu wa taala paaɗen koto siddiq aboubacry mo ganduɗa nelaɗo settima ko gonguiyante aha fitti ko wona penowo o wona jamfotoɗo o wona ŋoɓowo o wona ñohowo aboubacry meeɗi ñohde kanko e oumar oɗon gandi koɓe ñohi liggantoɗoɓe ɓe mbi on e wawi ɗanade ɓe mbi on yahto nelaɗo mbiya ɗum yo rokkuɓe ñamde on are nelaɗo wi aboubacry e oumar mbi ya rokkuɓe koɓe ñaami nelaɗo wiɓe yawiɓe ɓe kaari o ruttemaɓe oy nelaɗo on kaari ɓe dogi ɓe gaare nela mbi ya rasulah komin ñaami on ñaami tew makko koɓe mbi liggantoɗomo ɓe mbi on e wawi ɗanade la ilaha illallah no foti kalɗen ko ɓuuri ɗum ɗo bone konngol ganduɗa so waɗama e gueeci wontata ko daha modda yummen aicha joopi jungo mum o yinno wiide ko goto e ummanatul muminat ko daɓɓel o yiɗi wiide ko daɓɓel o haalani nelaɗo wima a haali konngol so waɗama e gueeci wonta ñiiri la ilaha illallah modda wonta daha no foti kongude kalɗen ñande fof eɗen kaala te joom gonga en ma namdete gonga mumen mina ma noon hoto paaɗen eɗen manta koye men eɗen piiro becce en ganda en jaɓanama en ganda en jaɓanaka en ganda en jafama en ganda ken malaɓe en ganda ken malkisen minen kayi sa naate dayde amen a yafama beymon yafama yumma yafama bamma yafama ñande fof nane ene maya ene hawsa wala hawla wala quwata illa billah yo allah hokku en e jeeyade gongiyanteɓe jeyɗen e haaloɓe no aboubacry haaldata ni gollen no gollete bandiraɓe sehilaɓe e nam allah ewnam makko gonga ya ayuha alladina amanu ittaqullah wa kunu maa sadiqin la ilaha illa allah muhammadu rasul allah wiyen jeeya joom gonga yen so tawi joom gonga en so gari ma namdete gonga men minema noon koye qissa aboubacry joom gonga o kaalowo gonga o gollowo gonga o ay nam allah subhanahu wa taala ñande darde o wi قال الله قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لا إله إلا الله أي نعم يوم غونغ سو نامدر هما غونغ دون غادودو بدعه نون غادودو شرك نون انني حالوجي كالتاجي ليدل من يونتو سو نلادو دريما دو cernam darima do mi oppa nelaado mi faye cernam wallahi en nani dum ko en kaaba ko wutteji men cekaka hen ne wonno ko al mustafa wiya sallallahu alaihi wasallam so tani wiya non dange daro wala hawla quwwata illa billah ay o reftin o wi liyas'ala as-sadiqin hol binon allah liyas'ala as-sadiqina an sidqihim wa a'adda lil kafirina 'adaban alima la ilaha illa allah jom gonga en ndeysan jobe gongu men ben yeddube al mustafa be jeddi allah non
lepte musde bandiraɓe sehilaɓe eynam guiɗo ma al moustapha sallam o yi ibrahima guiɗo allah o yi ibrahima meeɗa fende sona pene tahi oɗon gandi gurdam makko fof ibrahima ko nation o feni ko laabi tati ɗum foti laabi penɗen cukalel neɗɗo mbiya wimomi ala ɗo henna sa yi mbiyama tan min kay mi dañani arde aɗa andi alhaali ande haggo tan mbaɗa maslaha fenade tawa andi ko fenade jaaha kadi goɗɗo fenanma dañi hen bakkar penana directeur penana patron ma penana goɗɗo kanko o daña aduna an daña lakara perda lakara ma saabu goɗɗo la ilaha wonata a fenani hoorema penana goɗɗo téléphone sono wimomi ala ɗo henna so ari wima komi ɗaniɗo guel tampi ñande fof ne ɗaɗo ñande fof ne ñamlo ñande fof ne ñaago mbiyammi ala ɗo mbiyammi ɗannima aha mi ɗannima mi yeehi ndar emin jaaha ndar mawlud taw ko 5e o woni o wonto debbo goɗɗo aha fof ko fenade sahabi goto yumma ko noddimo nelaɗo wonde o yi armi rokkuma nelaɗo yimo ka jinno rokkudemo hunde o sa rokkanuma binnanɗa fenade wala hawla wala quwata illa billah eynam ibrahima feni ko laabi tati hen ɗiɗi ko saabi allah nde yummen sara are lamɗo bonɗo o lamɗo wino façon o wi sa mbimo mbiyama komi bande gorko aha ñande hen ala gonɗo e islam sono kamɓe ɗiɗo ko bani ko debbo e islam bandiraɓe sehilaɓe nde ibrahima heeli sanameje nde o wi heeliɓe ko kabirum haada mawɗo mabɓe heelimu bandiraɓe sehilaɓe nde o yahata kadi eɓe jaaha e mbaɗa feeto omo yiiɗi heddade pour helde sanameje omo bonna shirku o wi inni saqim min mi sallani bandiraɓe sehilaɓe laabi tati ibrahima meeɗi fende la ilaha illallah muhammadou rasulullah oɗo hadis omonto boukhari tongode makko ujunaji ɗiɗi e temedde sappo e jeeɗiɗi omonto muslim tongode makko ujunaji ɗiɗi e temedde tati e capanɗe jeeɗiɗi omonto abou daoud omonto tarmisi omonto nisa e ceerno ousmane wiyoɓe allah wi taw mbiyan noon ɓen ko jeygol ɓe podana wala hawla wala quwata illa billah la ilaha illallah soko goto ndeysan arabe o yeehi angleterre omo janggoye angleterre o waɗa e famille goto o waɗa e galle goto mbala omo wawa ɗemgal omo haalde mabɓe enguele yum joom galle en ɓe debbo e gorko ɓe mbi janngowo o étudiant o ɓe mbi min goppitma ɓiye men cukalel gorel gonda e ndena ɗum hamin garta o wi wona probléme ɓe jeehi ndeysan nder wuuro cukalel ƴetti weer walla koppu hunde mawde ko heelata heeli cukalel woni e woyde o wima hoto wayi o wi non non babam so ari so arti ɓe pour o kam o wino hoto wayi soɓe garti wiɓe ko min wima ko min heeli joom galle en garti cukalel ne wayi cukalel ne wayi cukalel ne wayi ɓe mbima ko woni o wi vraiment mi heeli vase ɓe mbi wona enka wonano heeli ko heeli ɗum ko kaari wi kañum heeli o wi non non ko min heeli ɓe gaddi soko araɓe ɓe ne jeƴƴi ɗum ɓe mbiyam vraiment a bonni komin jahanno foof minen duuɓi emin nahi guel ɗo cukalel ɓe gona julɓe de guel ɗo cukalel yo won gonga yiyante yo haalata gonga hay so waɗi bone yo wi kanko waɗi an gara aɗa jangi noon fenade vraiment an min mbawa wurde ma ɓe jaltinimo galle la ilaha illallah muhammadou rasulullah yo allah hokku en wonde gogiyante bandiraɓe sehilaɓe eynam o wi ko min heeli o jangguini cukalel felde woni jinnaɓe enen jangguina sukaɓe fende wala hawla wala quwata illa billah nela sallah sallam wi o wi kanko damini galle to aljanna boowal to aljanna to on goppuɗo yeddodirede hayso kanko jeygongo noon nelaɗo ene daminimo aljanna bandiraɓe sehilaɓe o wi to aljanna wasato o kanko damini ɗum on goppuɗo fenade hayso noon ko gajotoɗo wala hawla wala quwata illa billah o wi aljanna towɗo o wi omo damini ɗum mo jikku mum moƴƴi enen gandi fenade wona jikku moƴƴo hadis o rawa abou daoud bi isnadil hasan la ilaha illallah ko cikkuɗon noon bandiraɓe julɓe biyowo allah wi nanaɗo wi hadisaji to ɗe ganduɗa eɗen gandi ala hoore ala laaci wala hawla wala quwata illa billah nelaɗo wi hoto peneɗo yam hoto takke kam fenade on takkuɗomi fenade o naata jeygol hadis rawal boukhari tongode makko temdere e jeegom bandiraɓe julɓe eynam to qur'an karim to surtout araf ceerno ousmane holko allah haali e fenade holko allah haali e wiyoɓe allah wi to wiyani enen jangguini yimɓe dewe allah waɗ ujunnaji 5 waɗ ujunnaji 6 waɗ temedde 6 taw nelaɗo haalani allah haalani hayso ko dewal allah sa wi yimɓe yo dewrum no allah haalani no nelaɗo haalata ko fenade winde e joomum wala hawla wala quwata illa billah enam قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون
وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ويد الله ويتا وياني يقول بوري بند جنا بوري بند سانغار بوري بند شرك بوري بند هود فو ويد الله يتا وياني أن سيني دا بيدا نوك الله ويتا الله وياني أسوسا ديريكتور ولا جاندرمري ولا بوليس ولا مينستر بيا ويتا وياني كالا تلفزيون كون دار حكوني بفو بيا الله ويتا الله وياني أو هلكو واتي جامو تشيرو عثمان أو ندي يس يم بفو أو هيني أي نعم ويقول أشهد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين ويو الله هد أولو بيرد الله ويتويان الله يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون سيدان أنا ورد ما أنا جنجن ما جرى بانكر ورد أنا كده هامبيا الله ويتوياني ولا حول ولا قوة إلا بالله عثمان hor paden ko ar siddiq abubakar siddiq ko ngalla ko neda ar setanimo ko gonga yant omo liggo gonga omo darni sunna omo darni drapeau la ilaha illa allah muhammadur rasulullah enam dudden to abubakar khalifatul mustafa sallallahu alaihi wasallam يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم هرنجم فدي الله هرنجم فدي nelaɗo wi hay jam fiɗom hara jam fo ɗum eynam sa ɓiñi sa ŋooɓi sa ɓiñi fo Allah ni ɗo Allah ni yiya waɗi waylu li kulli humasati lumasa on ɗon ŋooɓo on ɗon ɓiñowo Allah ni andi ko kaalen andi ko miijiɗo en mbawa suuɗade Allah en mbawa dogde Allah eynam asaman nan dow men en mbawa yaltude ɗum leydi nan less men en mbawa yaltude ɗum no gaare kulen Allah bandiraɓe sehlaɓe heddima balɗe tati balɗe ɗiɗi al Mustafa en rutoto jomum bandiraɓe sehlaɓe Aboubacry lomto ndeysan nelaɗo tini ndeysan o heebi seeɗa ndeysan o samori seeɗa o yalti worɓe ɗiɗo ƴettimo ndeysan o ari ha o jooɗe banggue nano Aboubacry bandiraɓe sehilaɓe ndeysan Aboubacry wino rutto o ɗum la ñiɓɗo gonɗa ɗo ñiɓɗo goɗe Aboubacry an julluɗo julɓe o mbeɗe wuuri oɗon gandi julɓe ɓe al Moustapha Aboubacry e Abdourahmane ibne Awf jol Makka sallallah sallam julli caggal maɓɓe bandiraɓe sehilaɓe Aboubacry ndeysan o yi kanko ala fo jiyowo nela omo juula nela o rutti caggal ndeysan nela ɗi mo ñiɓ o rutti caggal o wi mi juulata mi darata ko yeeso al Moustapha hol abdiɓe al Moustapha hannde mbi sunna mumen mi nani hay biɗo maggal mumen walla mawlud mumen ɓuuri ñande julde taska e korka bandiraɓe sehlaɓe la ilaha illallah ɓe mbi no jogui samsam ɓe mbima gubbaɗo fof malama gubbaɗo fof daƴi la ilaha ngare kulen Allah bandiraɓe sehlaɓe Isa Ibrahim kamɓe fof mbi jeeyeto al Moustapha o wiye teftefaneɗa ñaago dokkeɗa kala mo rewan caggal ma nata aljanna sallallahu alaihi wasallam ndeysan o jooɗi e nano Aboubacry ndeysan Aboubacry ene nantina Allahu akbar e heddi balɗe seeɗa al Moustapha rutto ndeysan sanani yim umu fadla o wi ndeysan nde wonani mursalat o wi ndeɗo simore a sifni kam al Moustapha bandiraɓe sehilaɓe so gilli Allah ala e ɓerde ma so gilli nelaɗo ala e ɓerde ma so gilli Qur'an ala e holko woni e ɓerde ma suppu kanje maafe gala yelam oto yelam beel bal kono ɗum hersini wallahi ɗum sa dañi Allah holko mbasɗa sa dañi nelaɗo holko mbasɗa sa dañi Qur'an holko mbasɗa haala fof ko haala Allah ɓuuri hunde fof Allah jogui hunde fof Allah ne wawi hunde fof Allah ne rokka hunde fof e yiiɗa yaafede bakkuruji ma lubɗi ɗi Allah ne tagui malaykaji eɓe jafno en ghafiri dhambi qadli tabtu ndenno simor surtout ghafir eɓe holno wiyete ni jiri aya oni eɓe duwono Allah yo yaafo ɓen tumɓe bandiraɓe sehlaɓe eynam الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا الله تجي ملائكات إن جافنا الله يدعى نفتر إن ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان شاكرا عليما ولي وركن المصطفى كيرمان وما أرسلك إلا رحمة للعالمين تكو universal وما أرسلك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا قال جدا الله جدا المصطفى صلى الله عليه وسلم إيه نعم إن هدي بدي بيرشان عثمان المصطفى إن رتو يمن عايش على هيكو هبير ala hay nebam ko hubbir lampa mabbe o yeti koddido mabbe be dokki mo seede zeyti o hubbi lampa mabbe bandirabe sila nenaado ala ko nyaami den non balde o ƴetti dir makko o ɓornoto e hare ko falanto mo gaawe ko e selemeji ko o totti ɗum yahudi ñamliɓe gawal seeɗa eɓe defara ɗum sallallah alih w sallam selemeji makko gueɗe makko fof o rokki sahabaɓe bandiraɓe sehilaɓe ey na
sallallahu alayhi wa sallam mbiye sallallahu alayhi wa sallam ñalawma baɗɗina gurdam makko so dartu men paaɗo ko toon kalten Anas wi ñannelaaɗo maayi Madina ɓawli mo sunna ala e ɓernde mum galle mum ɓawla haala mum ɓawla jikku mum ɓawla wona ɓaleejo wona wonko ɓaleejo woni haaside mi yaani ɓawle e couleur ala wona couleur o koko ɓawli ko ganduɗa wawa mosde wawa rokkude wawa yurmade wawa jokkude en ɗam ɗum woni ko wiyete ko ɓawli ko wona ɓawlede couleur ko ala nelaɗo e hutba ko batniɗo o yi ɓaleejo e boɗejo arabe wona aran e ɓurundirani sonata kulal Allah inna akramakum indallahi atqakum bandiraɓe sehilaɓe eyi nam bandiraɓe bere kulen Allah parne ñalawma jogo yottade Allah o wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun